الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من لا نبي بعده bandiraɓe julɓe heɗotoɓe radio tulle dubango e onon ɓeydi groupe aji whatsapp groupe aji nafoore mere mere onon yaltuɓe korka en mbi amin en mbi amin en mbi amin en mbi allahuma taqabbal siyamana wa salatana wa ruku'ana wa sujudana bi judika wa karamika ya akramal akramin اللهم اعتق رقابنا من النار ورقاب آبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وذرياتنا بجودك يا حي يا قيوم قلت وقولك الحق أدعوني أستجب لكم دعوناك فاستجب لنا يا رحمن يا رحيم يا ودود يا ذا الجلال والإكرام يا الله جابنا أن بندرابي سهلابي nde wonno ko timmuɗo gueɗe makko ne timmi diine makko ne timma sharia al mustafa sallallahu alaihi wasallam ne timmi korka ka timmi bandiraɓe sehilaɓe mo timmani wawade ko timmi ɗum noon baade ko jomira tan timmi o suɓi al mustafa sallallahu alaihi wasallam woni timmore annabaɓe sariya makko woni timmore sariyaji ɗum noon gaare cokkuɗen caggal makko ɗum woni jomiraɗo subhanahu wa ta'ala mo jangtim deftere makko timmude nde woni alquran al karim holko wi hen ceerno ousmane أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ceerno ousmane ko jomiraɗo janti o haali heto ñam jiiba ko yooli ko fiya ko ɗeɗɗi ko songa kono noon ko ɗaɓɓuɗa e aya o koɗo jomiraɗo wi alyawm ndeysan en mbi mission accompli nde al moustapha sallallah alih w sallam dari ñande arafa wonno ko ñande aljuma wonno o waaji o jertini sahaba mbi a timmini a addi risala ballagal amana wa addal amana wa nasaha al umma wa jahada fillahi haqqa jihadi hatta atahu l yaqin ha mayde ari omiya mbiye la ilaha illallah male ɗon gila o wiya ya ayuha almudathir ya ayuha almuzammil qum illeyla illa qalila no wiya وأنذر عشيرتك الأقربين نويا فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون قالوا يا فاصدع خلاص وجودك وتمبان وهابان وقداني ومن واجه جمع ينرم هما يداري هو تجلد جندي ودون غادي اودون يالما عرفه بندرابي سيلكو ميشن اكومبلين ودن no foti gelode o hirsi capanɗe jeegom e tati no foti o mayri capanɗe jeegom e tati o hirsi haw tampi ali ari jokkiti gelode ɗi bandiraɓe sehilaɓe haw ñaama kanko allah ko ha leñol makko ñaama ha leñol makko haara ha leñol makko daɗa ha leñol makko sowa ha leñol makko yaafe ɗum waɗi jomiraɗo wimo wala sawfa yutika rabbuka fatarda ceerno ousmane kanko rokkote ko kam ko mbuuɗo ko buɗɗi ko galel ko beel ko baalel ala ɗum o rokkiri ɗum o wiya ko ma umma ma yurme ma yaafe yama an a sunata koye umma ma ɗum waɗi o wi ya rabbi ummati ya rabbi ummati ya rabbi ummati ummatul moustapha sallallah alih wa sallam wiya anne moussa gueɗe kewɗe kaala mbiyama leñol mouhammed defte mabɓe koye becce mabɓe goni
o wi ko ñaagi geɗe kewɗe wiya ɗum ko ummatu mouhammed jeeyi o wi e allah waɗami e ummatu mouhammed mi anda hadis o degré mum kono are defte tafasir bandiraɓe sehilaɓe ceerno ousmane ko allah wi alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati dina o timmi bandiraɓe sehilaɓe yahudi goto wi oumar aya are deftere mon sinno koye amen jippino ko feeto min mbaɗata min mbaɗata ko celebration min mbeɗa andi aya o ko oɗo aya alyawm ndeysan dina o timmi ine ceerno ousmane allah kay so waɗi hon timmar so neɗɗo yum noon ya ɓeyditor ko allah waɗi ko o ya ɓeyditor omo ɓeydane allah bandiraɓe gaɗe pirten gueɗe ɗe no wayni allah waɗa hunde wi timmi mbiɗa ala mbe rokkuma ɗum ɗo timmitir ɓeyditor walla yonnu ifit ko allah andi ko yoɗani ko allah andi ko timmani ko allah andi ko fewani weer so waɗama ndiyam ha heewi ko mbaɗɗa hen fof rufat ko rufi leppinto sajade bandiraɓe sehilaɓe شرع لكم من الدين ما لم يأذن به الله قل أتنبئون الله بما لا يعلم في السماوات ولا في الأرض هذا عندنا الله كعندا قل أتعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء عليم يهودي من بعد سليبراشن من الدين وتمي إمام مالك بي كلا كوانا الدين الجمال نلادو wonta diine hande bandiraɓe sehilaɓe no diine o timmi e ñalawma moƴƴete kadi allah welama ɗum woni diine wa raditu lakumul islama diina ƴeew allah kadi nemaji makko timmine men o weltima e diine islam kañum woni diine men an sa a weltaki hen tina waɗi hen content saɗiɗe dadde bandiraɓe sehilaɓe aya o noon omo jokkita omo yaha ceerno toon haw yettiɗo allah wi alyawma uhilla lakum at-tayyibat wa ta'amu alladhina utul kitaba hillun lakum وطعامكم حل لهم والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن محصنين غير مسافحين ولا متخذي أخدان ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين بندر أبي سهيلابي آية أوي ñamde joom defte en ene dagani en eɗen mbawi resde rewɓe maɓɓe kadi ɓiɓɓe maɓɓe rewɓe eɗen mbawi resde ɗum tawi noon ɓe ƴettani de copine et de copinette bandiraɓe sehilaɓe dagaki mbiɗa ko ya res wal muhsanat ndesa cuura hoorema an gonɗo belgique an gonɗo france o tu ne peux pas avoir une copinette belge ou bien une francillette française ala res so tawi awa addude farmata bintu to wuuro mon to resɗo gonɗa ɗo baadi ko cuuriɗo ko moƴƴuɗo mbale aɗa reena hoore ma sabu mawɗo ne maaya cukalel ne maaya eɗen ki sukaɓe hewɓe une jeune fille et jeunette fille ne maaya ndeysan ƴeew an ɓiyam debbo an baɗam so tawi ka bunnotoɗo ka cuuriɗo ƴeew so mayde ari aroɓe jana e sema cukalel dewel ndeysan moƴƴel ndeysan no murni tan ndeysan sa tan cikkata ko mawɗo yo allah waɗemo yo allah yurmomo yo allah yaafomo yo juuɗmo jaɓɓomo yo barkeji wallahi cukalel nehiguel haaɗe juuɗe tawi noon jatta koye des papis et des papisettes ko simmotoɓe yamman ɗon ma mbiya cool mais vraiment she was cool ne mais vraiment girl o wonno ko cool nice quoi vraiment kanko et puis kala modde jalluɗo kanko ɓuuri to ɓornade quoi si zippu makko dow buke kadi becce makko ne jalti kecci makko ne yalti hen saji ni on ɓonno siccin omo yaha bedde vraiment she was cool quoi ɗum ko janay se simmotoɓe yamba simmotoɓe yamba so ma mbiyata ko vraiment nice guy quoi vraiment minen fof kanko ɓurno wade simmade yamba quoi et puis so simmima o hanguetake quoi o mandilta stafla tubaley waji goto maayi ko kefere bandiraɓe sehilaɓe ko pettobal journaliste kalanoɗo vivre il est en train de savourer ɗo woni ɗo omon welti to lakara to woni to omon noosa toon omon noosa omon wodde mataw o wondi koye iblis ɗo omon noota so tawi o maayi ko kefere o wi journaliste ƴe hay goto haɗani vraiment il est en train de si he's enjoying omon welti to woni to vraiment ko pettanoɗo bal o wawno ya akhi hay julɗo mbiya ashhadu an la ilaha illa mbawa garanti ɗum aljanna e oɗo maayi wiyata ashhadu an la ilaha illa mbiya il est en train de savourer ngari kalni yimɓe gonga kalnen koye men gonga ɗum noon ɓiyam debbo ƴe sa yiɗi andude aroɓe janaysa ma ƴewɓe jatta hay sehilama papi sa maayi mbiyata ko she was cool she was nice cool wona duwaw ɗum noon suɓa ɓe jarata allah wi wala muttahidat ahdan woni des girlfriend et des boyfriend bandiraɓe sele ngari kalen ha gonga wona sehil diine men ala ƴamƴam makko aɗa yaada e makko oɗon jaaha oɗon garta ɓiye gorgol cool nice hay soɓe duwanma an gorgol an a yi ko watteke gorgol a yi so bone mbaɗi taw baba tinani noon gara noon mbaɗa kaaliyel ma jaha to ceerno ousmane mbiya yo waɗan duwaw yo waɗan talkude aɗa andi ko kewi
nde pappi se ngarni calmin ma dokkuma noga suñji aɗa welti hen neɗo sallah sallam goto men fof ko gaynako ma nangan gayna an nene ka gaynako baba ka gaynako min komi gaynako enen fof ken aynaɓe bandiraɓe sehilaɓe gaare kulen Allah e oɗo diina timmi o timmiri koye yamirde moƴƴere e hadde bonande bandiraɓe sehilaɓe ba diina o timmi ceerno Ousmane ko ɓeyda hen fof bonat ko ɓeyda bonat alnen Allah afaman zuyina lahu su amali fara'u hasana fa inna Allah yudillu man yasha wa yahdi man yasha fala tadhhab nafsuka alayhim hasarat inna Allah alim bima yasnaun neɗɗo ne wona e gueɗe ganduɗa moƴƴani kono o sikka oni yooɗi o sikka ne moƴƴi hol sababu sabu ko seyɗani yonnanimo ɗum ko noon Allah wi afaman zuyina lahu suu amalihi fara'ahu hasana fa inna Allah yudillu man yasha wa yahdi man yasha فلا تذهب نفسك عليهم حسرات إن الله عليم بما يصنعون mission accompli bandiraɓe sehilaɓe neɗɗo ne wona e alhaali omo wofa Allah ko Allah welani ko welani Allah ƴeew seyɗani yonnanam ɗum waɗi Allah fa zeynahu cheytanu amana fa saddum an sabil seyɗani yonnanma seyɗan jinna o yonnanma ɗum seyɗan neɗɗo kadi yonnanma ɗum kono noon ɓeeɗo fof so dargue ari goto fof sooɗo e ma yedduma hay seyɗani iblis o waɗa discours makko to jeygol o yami mi noddi on jaabimama mi fodi on mi jampimama on Allah fodi on Allah waɗi ko fodi ko Allah kala ko fodi waɗata bandiraɓe sehilaɓe iblis mi alani mon dole ma ana bimusrikhikum wa ma antum bimusrikhi inni kafartu bima ashraktumuni min qabl inna adh-dhalimina lahum adhabun alim udkhila alladhina amanu wa amilu s-salihati jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha bi idhni rabbihim tahiyyatuhum fiha salam ay odo salam mo dañata dum ma cukkani al-mustafa sallallahu alaihi wasallam korka mayi de korka mayinde en mbi hanki ken tuubɓe sen tuubi noon ƴettan ko le bon chemin laawol poccingol sirat mustaqim mo ñagono Allah o ɗum laawol almustafa sallah sallam baat kongol timmugol bandiraɓe sehla ɗum waɗa o wi wa anna hadha sirati mustaqima fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili koye hajjo mbaynigo jaam diina o timmi gonɗen koye waynade nelaɗo bandiraɓe balɗe capanɗe jeetati e seeɗa hedde gurdam kol balɗe capanɗe jeenayyi nde mission o timmi aya batnide jippade o en kaali kono man firletomo wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun ƴeew ay sen maayi a ubbitake bama a ubbitake yumma a ubbitake chéri kokko ala an tan e qabri ma a wiyata ko hol da'ira mo jeeɗa hol parti mo jeeɗa hol groupe mo jeeɗa hol match hol équipe mo supportera ala ko an tan e golle ma baade a tuubi noon wi komi belditoɓe Allah ɗum ko hakkudemi Allah tan min mi fewnat ɗum mi watta julde mi watta sakkade mi reena nanɗam mi reena jiilam mi reena koyɗam mi reena farjam aha sabu to dargue to goto foof yeddata goɗɗo keɗe ko Allah wi وقال الذين كفروا لن نؤمن بهذا القرآن ولا بالذي بين يديه بين يد بنقول عن القرآن السنة بنقول إن عندهم سهوت راك سنة في يدي سنة كنون يوم غرفة ما بفوف يدا قدو الله ولو ترى إذ الظالمون موقوفون عند ربهم يرجع بعضهم إلى بعض القول يقول الذين استضعفوا للذين استكبروا لولا أنتم لكنا مسلمين لسان بين فونتانوبه بين دبه بيدو majjini be be mbi onon so wonano onon ko moƴƴi min gonanno sanduli be mbibe kalko mbi Ceerno Ousmane وقال الذين استكبروا للذين استضعفوا أنحن صددناكم عن الهدى بعد إذ جاءكم بل كنتم مجرمين مونيكي دو مبيبي أونون من فرساني أون يوندو بيدا من فرساني يونغون هيفرة من بيان يونجر سانغر أونون كو بندي جون كون ساندلي من غوندم أون دفتاك من كو بنام بيتالي من دفتي دون ديسان بين دوخ بين ديسان مبيبي الله وقال الذين استضعفوا للذين استكبروا بل مكر الليل والنهار إذ تأمروننا أن نكفر بالله ونجعل له أندادا وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وجعلنا الأغلال في أعناق الذين كفروا هل يجزون إلا ما كانوا يعملون
ɓe mbi peeje jamma e ñalawma kutorɗon radio ji kutorɗon télé ji kutorɗon defte kutorɗon yimɓe heewɓe ha majjinɗon min hankadi callalle mbaɗama e daaɗe mabɓe ɓe nimsiri nde ɓe jii lefte jahannam bandiraɓe sehlaɓe ɗum waɗi makkanaɓe ɓe jiiɗa haynande qur'an haade qur'an foldeɓe wa qala alladina kafaru la tasma'u li hadha alqur'ani walghaw fihi la'allakum taghlibun ɗum noon wona kesum hoto keɗoɗe ceerno ousmane en hoto keɗoɗe ɓeeɗo ko wahabiyankoɓe sa heeɗima ɓe bonnata diine ma mi nani kaɗo haala bandiraɓe sehlaɓe mi wima allah wi nelaɗo mbiyami bonni diine ma yimbar ko diine iblis joguiɗa diine iblis ala qur'an ala haala allah ngari kaalen gonga bandiraɓe hoto jedden allah min so mbima babam wi weddo geeci so wi min wi weddo geeci wima allah wi wallahi peewal ko allah jogui pittali men peewal man kanko jogui ɗum waɗi kanko wi jomiraɗo subahanahu wa taala innaka la tahdi man ahbabta walakinna allaha yahdi man yasha ande kay so wonano iblis wonano majjere a wiyama ɗum ɗo ko haala allah ɗum ko haala nela cuɓoɗa haala goɗɗo aɗa kadi ɗum ɗo kay koko allah wiyata ko wi ko tan afaman zuyina lahum suu amalihi fa ra'ahu hasana o yonnanama gueɗe makko bodde o sikkine moƴƴi قل هل أنبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا هم يحسبون أنهم يحسنون صنعا بيرون يدوبي بتشكي كوي غودي موجي من غوني كوي غودي بيودي من غوني تدونغال كوي دين من غوني موجي كوي دين دود الله فلله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون من كان يريد العزة فإن العزة لله لا يدي سمبه كايدي تدونغال كوي دين وني بندرابي سيلابي دين المصطفى صلى الله عليه وسلم نون كن توبه بندرابه سيلابه غاري نتدن سنه المصطفى صلى الله عليه الموبه ان سيرنابه نودن يمبه e wurtinde سنه المصطفى صلى الله عليه وسلم لا دوي الدين بدا غريبه وسيعود غريبه طوبى للغرباء o diine fuddi kene wona kabis no wayno gardoni sa yiduma hawere yimbe ko jular ko won be ko mbaɗata ko woni o kadi ma artu way non ɗum noon ɓen nangtiɓe o de diine touba ɓe jogui ko touba ɓe joɓate nela sallallahu alaihi wasallam jamanu ma ar nangtiɗo diine way ko nangtiɗo ƴulmere ni yimɓe fof mbima ka arriére a finani a fesaki kono noon nangtoy ɗum noon ha duttoɗa e joomi aɗa nangte kitab e sunnatul mustafa sallallahu alaihi wasallam wa'budu rabbaka hatta yatika al-yaqin en duttima to al-mustafa sallallahu alaihi wasallam hankadi mbayni ko jam mbiɗen yo allah waɗen yaroɓe wendu makko mbasa ndiwede toon oɗo ene sahabi jalil winela sallallahu alaihi wasallam nelimo amru ibn kharija o itab bin usayd nelimo nela sallallahu alaihi wasallam o ngari min cakkima les ngeloba nela sallallahu alaihi wasallam yew ngeloba ene nguufa hunuko ngeloba ene rufa e makko ene suyo e makko o foppoto ɗum ƴew hay ngeloba al mustafa sallallahu alaihi wasallam so tuute ma mbiya alhamdulillah ngeloba makko tuute makko wallahi so ngeloba makko yaɓɓe yam mo wi alhamdulillah ngeloba makko yaɓɓe yam mbiya bi antumi sallallahu alaihi wasallam omo welti en waɗen konta omo sakki les ngeloba en tuuta e makko hol sababu oɗon gandi ngeloba makko ɗum wiyete aswa bi abi antu sallallahu alaihi wasallam eɓe taarimo goto fof ni ƴette barke he goto fof yino heɗade o wiɓa ayyuhan nas e onon yimɓe ha joni koye mbaynigu jaam gonɗen bandiraɓe o wi onon yimɓe allah hokki neɗɗo fof hakke mum o wi on ɗon donowo noon wasiyantake aɗa jogui ɓiɓɓe hen goto ko jogoɗo ronde a wiyata mi rokki ɓiyam o galle walla mbaalu somi maayi ala ɗum ɗon sellata Nu'man ibn Bashir mbe sikkanko wonno bamako addimo walla ko Huzayfa ibn Yaman bamako addimo e nelaɗo wimo ya rasulullah mi rokki Huzayfa ɗum ɗo en ceetonɗa nelaɗo a ɓiɓɓe ma fof a rokki ɗumen o wi ala o wi mi settata ko jour neɗɗo settata ko jour bandiraɓe sa rokki ɓiye rokki heddiɓe fof on donowo wasiyitaki somi maayi yo naw ɗum ɗo o wi ɓiɗɗo ko leeso o wi on nodditeɗe ko wona bammum e jiyaɗe ɓe gona mawali mum yo allah huɗɗum yo malaka kuɗɗum e yimɓe fof o jaɓantake dewal allah la ilaha illa muhammadu rasulullah ndela dariɗo arafa ɗo o wi arafa fof noon ko darde bandiraɓe sehilaɓe onon hajjiyoɓe hikka yo allah jaɓana yomo hajjani yo allah hajjin ɗum mo waɗani umro yo allah hokku ɗum bandiraɓe sehilaɓe sa yeehi toon namdoɗa holɗo almoustapha rewno ndewa ɗon holɗo darino darɗa ɗon holɗo joɗi joɗirɗa ɗon hajju ma jaaɓe bandiraɓe seeɗa kanko wi hudu anni manasikakum hajju mon ƴetteɗo yam ɗo so won ɗum sa ƴetti rituji ma ɗe wona rituji almoustapha sallah sallam jaɓetake hajju fuɗɗoro ko makka madina ala hajju bandiraɓe sehilaɓe o dari musdalif ndeysan o hirsi mbiɗen ɗiɗo gueloɗi 63 ali jokkiti o yimina fof aɗa wawi hirsuɗon bandiraɓe sehilaɓe ndela sallah sallam o holliɓe diine mabɓe o holliɓe farillaji o weddi jamarat
ko hajjatul wada wonno kono noon ceerno ousmane almoustapha sallam ruttima mballa diina o gasi tan haaɗi ɗon ala ɗum woni allah wi innaka mayitun wa innahum mayitun thumma innakum yawma alqiyamati inda rabbikum tahtasimun ndesan o maayi ko maayo ken maayoɓe to dargue toon ko toon duko ngo woni bandiraɓe sehilaɓe yen gonɓe nelaɗo dukante wona ɓe dugdata wala hawla wala quwata illa billah wama muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibayhi falan yadurra allaha shay'a wa sayajzi llahu shakirin ndeysan ya rabbi ummati ya rabbi ummati ya rabbi ummati hayyo leñolam hayyo leñal ɓe koori caggalam ɓe juuri caggalam ɓe cakki caggalam ɓe jokkodira caggalam o non welto hen mo welto hen jinnaɗo ma ɗanno arta tawi onon fof oɗon pusi galle ɗe fusi leñol ne fusi no muusi wat jibril mo ya mouhammad leñol ma koko serata de caggal ma o holko woni hallo o ɓe kitab allah deftere allah e sunna ma kanko wi leñolam ma ser capanɗe jeeɗiɗi e tati groupe kam fof ɓe jeygol pigi ha heddi gonɗo eko gonnomi ko eko sahabaɓe gonno ko ɓe ganda allah wi laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubay'unaka tahta shajara allah welamama allah wi radiyallahu anhum wa radu anhu yo allah wela en bandiraɓe sehilaɓe subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin